jaarama ne binta lam dal mum en falno ma landade ran woni est ce que di wonde e nafore darnde rewbe sare be nyibne est ce que di wonde e nafore darnde rewbe sare be nyibne ga der sare do a jaarama Mariama Kande ko min binta Sabali e mawdo debbo yesojo en tant que matron ko sa kalan ko conseiller de commune Kanja il fota nyimnede dum wondi e nafore a bote wona seeda sabu jire de si njubondiri tan e boyta bamtare wadat sabu si yimbe bamtondirta tan bamtara bawta bamti sare ko dum wawra jibinande kay sukabe onon jire rewbe on nyimni darne modon de ko dum wawra jibinoyde jango e dow sukabe rewbe dum addata nafore dum addata bibbe be ganda ciosan e adamu en njogo hersa njogo fulla e fayda mbawa nangude ko e mu'en ha kempina jande mu'en de tawa di jaatondira e mawbe rewbe ɓen ɗi gandina ɗumen cosan e aada ɗi gandina ɗumen hoɗum woni tawal mu'en hono pullo hersirta hono hen neɗɗo hersirta debbo hersirta hono debbo wawata jogorde galle mum hono wawata jogorde ɓeygude mum hono wawata jogorde genda muɗum ɗum ɗon pi si tawi ɓeni juɓɓodirta mawɓe rewɓe e ceemedaali ɗi e ɓiɓɓe ɓe a tawat ɗi waɗa nafoore buy wona seeɗa